Ya ayyatuha nafsu. E hey ma fittaandu. Al mutma'innatu. Ndu ngannduɗaa ko hooliindu. Ndu ngannduɗaa ko huɓindiindu. Ndu ngannduɗaa ko juulɗo. Allah wiya ndu irji'i. Rutto ila rabbiki feewde e joome. So tawi neɗɗo o ene maaya. Tawde ko juulɗo. Fittaandu ndu wiyete ko irji'i ila rabbiki. Abdullahi ibnu Umar o wi, so tawi maccuɗo Allah juulɗo ene maaya walla korɗo Allah juulɗo ene maaya, Allah neldan mo maleykaaji ɗiɗi. O adda, ɓe ngaddora pom, pom o ko pom aljanna. Pom o kanko gonɗo e maayde o, o uurnine pom o. So o uurninaama pom o tan o maaya. Allah noon, maleykaaji mbiya mo, mbiya fittaandu, yaltu ila rawhin wa rayhanin. Yaltu peewa to uureteeri, peewa to fooftere. Wa rabbuki anki radin. Joome ne wela ma. On sahaa fittaandu yalta. E ndu uuri no comme uurongol lati. Sa ƴetti lati a waɗi hinere ma no wayta ni, noon ruuhu o wayta uurde. Maleykaaji tello e banngeeji asamaan ngona e wiide, won fittaandu laamndu, won tergal uurngal ummiima leydi fayde dow asamaan. Fala tamurru bi babin illa futiha laha. O wi fittaandu wirtataako damal so wonaa uddite. Wonaa wirtataako maleyka so wonaa duwanoondu. Hatta yu'ta biha arrahman. Handu addane Allah tabaraka wa taala. Ndu sujjana Allah. Allah wiya Mika'ilu, naw ndu ɗo fittaandu wanndu to pittaali julɓe ngoni to. On sahaa kanko maayɗo o, qabri makko ki yaaññe fodde 70 dira. Njaajeki e njuuteki. An kadi mbayano gonɗo e wuro ni. An kadi wona henndu nde naata bannge o bannge. So tawi won ko joginoo e Qur'aana no foti fof, ɗum wonata annoore makko. So alaa ko o joginoo e Qur'aana, Allah waɗana mo toon annoore fonnde no naange ni e qabri makko. Ay no naange wayi aduna ni, noon wayata e qabri makko. O ɗaanoo no jombaajo ɗaanortoo ni, alaa pindinoowo ɗum so wonaa ɓurɗo yiɗde ɗum. So tawi keefeero kadi ko so maayi, an kanti o wi Allah nelda mo maleykaaji ɗiɗi, ewa addana mo koltu, koltu ko ngannduɗaa ɓurngu luuɓde, ɓurngu ñaadde e kala ko ñaaɗi. On sahaa maleyka o wiya mo, yaltin fittaandu ma jaasndu, fittaandu luumndu, fittaandu bonndu, yaltu. Yaltu feewde jahannama e lepte muusɗe. On sahaa yaltu joome ne tikkan ma. Faami hankadi? Moƴƴani ma to. Ɗum woni ya ayyatuha nafsu. E hey ma fittaandu. Irji'i al mutma'innatu, huɓindiindu. Ndu ngannduɗaa ko juulndu. Irji'i ila rabbiki. Rutto feewde e joome. Radiyatan. Aɗa wela ko Allah rokku ma e moƴƴere. Mardiyatan. Ka welaandu to Allah e golle ma. Ko ngolluɗaa Allah ne wela. Fadkhuli, naat. Fi ibadi, e denndaangal jiyaaɓam moƴƴuɓe. Wadkhuli, naat, jannati, aljannam. Fittaandu Allah wiyandu noon. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa-ɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗa-ɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.